jam geno waali fin wiyete men ñande Njeslaare nogas Juko ujune ɗiɗi e nogas joyi ina hawri e nogas nayi dew haran ujunere temen nayi capannayyi e jeeɗiɗi fergo konngudi daɓe koriyaɗo ɓuri jonde ɗum ko lamdal heewi hutorede ko tawi neɗɗo ina wayni yimɓe wonto yahata walla wonko ƴeewoyta so jomum arti laamde ngal lamdal firti ko beele jomum heeɓi walla ala. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen.